Naam. Taaniraawo Amadou Sow. Naam, Moussa Doudou Ba. Mo ɓe kala ko woni. Naam. Yo ɓeydu muñal. Selli. Ɗo taw yo mi muutaade. Naam. Ɓe jamaaji jooɗiiɓe no ndaara Sadigu Ba e taaniraawo Amadou Sow. Naam. Ɓay tun hannde en noddaama ko Tindi e Taali. Miɗo salmina Mansouru Thiam o piano Wolanduuji Daro. Selli. Hiɗon jenti. Naam. Aduna, aduna ko doyi e daasa kaw. Mo waawi yo waɗu doyi. Naam. Wota fottu tun e sagata, fotta e mawɗo walla paykun, fotta e makko daroɗaa wi'a ko miskiino. Miskiino, sa anndi ko wiyetee miskiino kaw. A fottataa tun e goɗɗo fii o alaa jawdi, wi'aa mo ko miskiino. Kono ɓay tun hannde en naati ko Tindi e Taali, hannde Sadigu Ba joɗɗinaama ko groupe ko Tindi e Taali e haala Pulaar. Hannde kadi mi hewti yo kaw. Miɗo wi'a on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taaniraawo Amadou Sow, Naam. ko mawɗo gorko. Naam. Wonunoo ko ƴetti rewɓe mum. Naam. Hiɗon heɗi. Naam. Kono himo jogii tuggordu makko. Naam. O yaltay o toro fi sabilillahi wa rasuli ko ñaama. Naam. Hiɗon jenti, ko wiyata, ko wiyetee muñal aduna. Naam. O yahay o toro ñallal e juutude. Naam. O ara ko ɗum o waɗata dépense ko ɓeynguure makko. Naam. Hiɗon jenti. Naam. Si o ari o liɓi dépense ɓe ñaama haa ɓe haara. Woɓɓe rewooɓe feƴƴa goo walla kawtalɓe maɓɓe ɓe hinna, "He, miskinoyaagal no hulɓini." O hinna ko woni woo ko Allah. Wota goɗɗo hawjan ko woni yeeso makko. Naam. Hiɗon jenti. O toroyto haa o yimma o ara ko makko. Naam. Hiɗon jenti. Naam. Ñande goo o ƴetti tuggordu makko, o yalti kaw. O fotti e sagata gooto. On no sarsi oto mum e maaro, e maafeeji mum. Kaw. Naam. Hino sarsi haa oto heewi. Naam. On sagata kadi no ƴetti ndin jawdi. Naam. Hino ɗaɓɓa miskiino Allah mo okka ndin jawdi. Hiɗon jenti? Sadigu Ba. Naam. Taali, naam, naam. Himo ɗaɓɓa miskiino Allah mo okka ndin jawdi. O wari o fotti e o suka, o mawɗo. O gaari oto makko on, o darori ɗoy. Naam. O inni mawɓe, mi salmini on, mi hiwrike on, mi lanndike si on e jam. Naam. Ɓe inni ko jam tun yo baaba. Mawɓe wi, "Konto immorɗaa suka, ko honto jeyaɗaa, honto e ko men?" Naam. O hinni, "Baaba, miɗo immori boowe ley maayo. Miɗo hewti ko mooɗon ɗo. Naam. E dow ko mi ari kon, miɗo sarsi o oto e maaro mum, e maafeeji mum. Miɗo ɗaɓɓude miskiino Allah mo mi okka ndi jawdi." Naam. Hiɗon jenti. Naam. Mawɗo on ɓanti ndaari o suka ɓe ngula. Naam. Ɓe wi, "Ee baaba, a hersinii lan. Hiɗa sarsi oto ma, maaro mum, e maafeeji mum. Adda wi'a ko min jeyi o oto. Naam. O bagage ko woni e o oto. Naam. E dow ko ko wonɗaa wolde ɗo, ndaaroy mo okka ndi jawdi ma. Yaw haa yalta saare nde. Okkoya ton mawɗo gorko miskiino." Naam. Min mi feƴƴi miskiino yo baaba. Naam. Hiɗon jenti? On, kanko o dari o inni, "Ee baaba, hiɗon jogii tuggordu non. Hiɗon toro fi sabilillahi wa rasuli. Naam. Daro ɗon wi'on on feƴƴi miskiino. Honno ɗum woniri baaba?" Mawɗo wi, "Baaba, miɗo jogii ma o ɓiɓɓe tato." Naam. Hiɗon heɗi. Naam. Oya no mari duuɓi 3. Naam. Oya no mari duuɓi 7. Oya no mari duuɓi 13. Naam. Mi feƴƴi miskiino yo baaba. Wonno duuɓi seeɗaaroyooji ɗin, Naam. haray min kadi ko mi milliardaire. Naam. Hiɗon jenti? Marɗo ɓiɗɗo, on o yawti miskiino yo baaba. Si a aloyaa tun ɓiɓɓe maa ɓen ɗuwoyte. Naam. Hiɗon jenti? Naam. O inni, "Ee baaba." Awa, o yawtide oto makko. O yehi o wonoyi duuɓi 15. Naam. Jento ɗon de muyɗe aduna. Jento, hiɗon heɗi? O ari o rewi e nder saare. Tawi jawdi perdi kaw. O ari o inni, "Ee baaba, mi hewti ko mooɗon, mi salmini on. Miɗo faalaa ɗo ko mi waala haa weeta mi yaara saare no yeeso ka." Ɓe inni, "Ee baaba, ko ɗum wiiɗaa?" O inni, "Hii, ko ɗum wiiɗaa." Mawɓe wi, "Werne o suka, jaɓɓe o suka, walle o suka. Ɗaɓɓanee mo suudu, defanee mo maaro e maafeeji mo, yirsanee lan ɗa nagge, ñamminano lan o suka." O annditaali mawɗo, kono mawɗo on annditi kay suka on. Hiɗon jenti, o ñaami ñaamandeeji waɗu, wonoy haa tumbere jemma ɓe findini o suka. Ɓe inni, "Baaba, est-ce que hiɗa anndi lan yo baaba?" Suka on wi, "Baaba, min mi annditaali on yo baaba. Sabannde ma honɗum? Min mi meeɗaa on ari yiide. Mawɓe wi'i hari a meeɗi. E dow ko mi wolandi ma ɗo kon, waɗu doyi. Miɗo wi'a ma assalamu aleykum wa rahmatullahi. Hiɗon jenti. O oto ma mo rewtunoɗa. Hiɗa sarsi maaro e maafeeji mum, piiji paajure waɗum kaw. Hiɗa yalti, hiɗa ɗaɓɓa mawɗo miskiino. Ko min tawnoɗa no jooɗi ko rond-point. Ko min ni yo baaba. Tawi ɓiɓɓe on mawɗo foppu darnino galle wi kaw waɗino courant e piiji paajure mum, jawdi no woodi. Ñaamooɓe no wayi no weɗete hibbete kaw. Hiɗon jenti. On suka wi awa baaba, haray mi nani yewtere ma nde. Mi jaɓi. Hiɗon heɗi. Jaka, marɗo jiidiiɗo wona miskiino. Jaka ko min hannde woni miskiino. Ɓe hinni hiɗa mari neene. O inni miɗo mari neene. Ɓe inni hiɗa mari baaba. O inni miɗo mari baaba. O inni awa yawti miskiino. Hiɗa mari neene. A alaa baaba. Hiɗa mari ɓiɓɓe. A yawti miskiino baaba. Marɗo ɓiɗɗo, on wona miskiino. Haray, on fof miɗo salmina on. Mi hiwro on, mi lanndo si tana alaa e mooɗon. Aduna ko doy e daasa. Haray, toujours, e ɗitaali meɗen, ko mi ɓooyi waɗde tindi e taali e haala Pulaar. Fatti Mansouru Thiam naadal to daande mum nden, haray no mankani. Ɗo noon, yiye muutaade, mi faala o memana e daande makko nde jentoɗon, annden no waawete yawtirde. Awa, sabu ɗum, Mansouru Thiam, haray, Sadibou Ba, o nani ko yewti ɗo. Naam. Woodi ko ɓurɗa wellude taali amen ɗi ko si a waɗi kiɗo seeɗa. Joɓoti. Ko goonga ma. Ayi, giɗaram si haali. Eh, kaw. Giɗaram si haali. Ɗum maƴinay lan. Naam. Memminay lan. Mansouru Thiam, mo heɗi ma. Kaw ngamu nan de. Eh, tan lawa so. Naam. Ko boosiijo koy. Awa ko aduna ko doy e daasa. Mo waawi yo waɗu doy.